الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo toowuɗo mawɗo haanaaɗo yetteede. En weltanoo mo, jarna mo e dow neemaaji makko e ɓure makko e denndaangal moƴƴereeji makko e hoore meɗen. En seedoo kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. En seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e maɓɓe, o juula e ɓeynguure maɓɓe ɓen fow, o juula e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala yettirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, haray hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala e dow ɗi neemaaji makko e ɗuuɗuɗi e hoore meɗen, feeñuɗi e suuɗiiɗi, ɗi annduɗen fii muɗum e ɗin anndaa. Alaa e alhaali mo woneten si wonaa ko e nder neema Allah wonɗen. Hara ko ɗum waɗi si neɗɗo no haani annditande ɗum Allah fota fota. Allah ko jom moƴƴereeji njani, ko jom yurmeende yaajunde, ko jom ɓural mawngal. So ni o okki, o yeɗi, a tawa ɗum hino hawri, hino laɓa, hino yoni ko wowle. Wano woni noon kadi, si woni o hendike, o letti, a taway ɗum hino muusi, no yoni ko hule. Kadi Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴere makko yaajunde, himo waɗi, himo waɗani en saa'iiji ɗi ɓeydotoɗen buy e baraaji, hara golleeji ɗi waɗɗen ɗi ko seeɗa ni. Nde tawnoo kanko Allah, o waɗay ko faalaa, o ñaaway ko yiɗi, alaa mo o disoto, o lanndataake fii honɗum o waɗani. O tagi tagoore nden fow, o suɓi hen ko faalaa o, o ɓurni e dow ko hedditii kon. Sabu ɗum waɗi si hino woodi saa'iiji ɗi o ɓurni e dow saa'iiji, nokkeeli ɗi o ɓurni e dow nokkeeli, yimɓe ɓe o ɓurni e dow yimɓe hedditiiɓe ɓen. Ɗum ɗon fow, on ɓurnugol ɗon fow, e on waɗugol saa'iiji ka neɗɗo heɓata e moƴƴere ñalnde, hara ko golle seeɗa woni ko waɗi, nden ɓurnande ɗon fow. O hollay ɗum wondema Allah subhanahu wa ta'ala ko Joomiraawo teddungal ñanal. O teddi haa o fooli kala ko woodaa. So woni o ñaawi ñaawoore, ñaawooje e taguyankeeje makko ɗen, alaa ko hino sakko ɗum. Idan Allah subhanahu wa ta'ala no waɗani en e saa'iiji ɗi ɓeydotoɗen e muɗum, no jeyaa e ɗin ndu lewru wonndu arde e meɗen ɗo wiyeteendu suumayee, shahru Ramadan. Kala ndun lewru ko ndu Allah hertiniri ɓure ka mawningol fii mayru, ka teddingol ndu, ɓeydangol ndu teddungal, Allah no hertiniri ndu ɓure. No jeyaa e ɗen ɓure, ko lewru ndu o waɗɗini hoorugol ñalawmaaji muɗum ndu fow e mayru. Gila ñande 1 mayru haa ñande wi'aande mutoyi, 29 maa 30. Kayru tun woni ko mari ngal ɓural. No jeyaa e ɓure ndu lewru, waɗugol ndu lewru Alqur'aan. Ko ndu lewru Alqur'aan e baŋŋeeji buy. No jeyaa e ɗin baŋŋeeji, suɓagol ndu tippina Alqur'aan o e mayru. Alqur'aan ko e lewru suumayee woni ko tippi. Allah wi'i, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." Furqan. To lewru suumayee, ndu Alqur'aana tippira e muuɗum, peewal wonande yimɓe ɓen. No jeyaa e banngeeji woni wondu lewru Alqur'aana, Jibril arano e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e suumayee ɓe rewtingol ɓe Alqur'aana yeru ko tippi kon. Haa hitaande nde ɓe feƴƴini nden, on suumayee mo ɓe sakkiti horude nden hitaande ɗon, o weeɓitani ɓe Alqur'aana on nde laabi ɗiɗi. No jeyaa e banngeeji wondu wondu lewru Alqur'aana, ko lewru ndu jemmaaji muuɗum wuurnitirte Alqur'aana. O julde tarawih nden, naafe ɗen. Naafe no waɗee, no selli ka waɗee nder hitaande fow, nde neɗɗo on heɓi feere woo, no selli, oti no yiɗanaa yo waɗu. Kono ko kayru tun woni naafeteendu e muuɗum lewru ndun fow, hara doole ɗen ko goote. Alqur'aana no yerginiree nano e ñaamo, ka yaaruɗaa woo a nanay. No jeyaa e banngeeji wonugol ndu lewru Alqur'aana, alhaaliiji jamaa on. Yimɓe buy ɓe anndaa tippingol Alqur'aana, kono suumayee si hewtii ɓe heɓa heeso ko laawol ka ɓe tippina. No tippineeɓe Alqur'aana ñande woo e nder suumayee ñallal ɓe, ɓe heɓay tippinande. Woɓɓe heɓay nde laabi ɗiɗi, woɓɓe nde wootere feccere, woɓɓe tippinay balɗe ɗiɗi ɓe. Mo bee e wakkilaare muuɗum e tinnaare muuɗum. Haray alhaali jamaa o, mo yiɗaa on fonti deftere nden, imma muulaande nden, maa ka masingoy meɗen, maa janngoowo ka hunkin muuɗum. Idan haray ɗi banngeeji ɗo fow no holli wondema lewru suumayee ndun ko lewru Alqur'aana. No jeyaa e ɓure ndu lewru, ko lewru moftondu jemma gooto ɓurɗo lebbi wuluure ɗi sifa makko alaa e muuɗum. Allah wi: "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." On jemma ɗon mo hawrindinaama e makko, haray o heɓi ko ɗaɓɓayno kon. Daɗugol yiite naata aljanna, haray o heɓi ɗum, bi idnillah. No jeyaa e ɓure ndu lewru, ko lewru yarluyee. Lewru Allah yaafoto jiyaaɓe muuɗum, montana ɓe bakkatuuji maɓɓe, rinɗina daaɗe maɓɓe e naatugol yiite. E konngol Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no maaki Allah no mari ndu lewru rinɗinteeɓe, ɗum non ko jemma bee e nder jemmaaji mayru. Na oɗo tun maa oɗa. No jeyaa e ɓure ndu lewru, ko lewru du'a, lewru toragol Allah. Allah no yiɗi toreede e saa'iiji ɗin fow, e alhaaliiji ɗin fow. Bal himo kambani ɓe torataako mo ɓen. Kono nden ndu lewru ɗoo hino ɓuri e tentude. Ko ɗum waɗi soggande aayeeje korka ɗen ka hakkundeere majje e nder ñaawooje ɗen fii du'a on no lombi ɗon. Ɓay Allah jantike humpitugol en farlugol lewru ndun e hoore meɗen, hoorugol ndu, farlugol hoorugol ndu e hoore meɗen. Yewti en faandunde ko korka kan farliraa. Yewti en ko honno ndu waɗɗorta, honno waɗata haa ndu waɗɗoo. Yewti en homɓe woni ɓen townitanaaɓe hoorugol, newnanaa ñaamugol, yoɓoya maa ñamminoya. O yewti en wonde o faandanaaki en e diina kan satteende. Ñaawooje ɗen darii wa ɗon fii du'a on lomba ɗon. O wi: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." O wi: "So woni jiyaaɓe am ɓe lanndike ma fii am, wi'uɓe min ko mi ɓattiiɗo ɓe. Miɗo nootoo noddanɗo nodduɗo si woni o noddii." Idan Allah subhanahu wa ta'ala o rerɗini en e du'a o, o fodii en kadi jaabinangol en ko torotoɗen mo kon. Allah non ko mo firtataa fodoore. Ko wawta ɗum ɗon non, o jokkiti, o yiltiti e soggugol ñaawooje korka kan, ko honɗum dagii, ko honɗum harmi, ko fewndo honde ɗum no dagii, fewndo honde ɗum no dagaaki. Idan ɗee ɓure ɗoo fow, ko ɓure mooɓondirɗe e lewru suumayee. E ɗum no jeyaa e ko mawnini fii mayru, okki ndu daraja ko ndu mari kon, waɗi haa si ndu mawni e ɓernde kala julɗo. Haray non no jeyaa e ko ndu lewru hertori mawniri, ko ɓuri feeñude kon e muɗum, tawa tan non ko kayru tun woni ko hertori, ko hoorugol ngol, hoorugol ñalawmaaje mayru on. Ko ɗum waɗi si yewtere men nden ko ɓurata yiilagol ko e ñaawooje e neediiji korka kan. Haray ko honɗum woni taw korka? Hoorugol, as-sawmu aw as-siyaamu. Hoorugol ka haala arabu kalima on si wolaama as-siyaamu, maa ɗum as-sawmu, ko jogitagol. Yani woɗitagol, woɗagol huunde. Al-imsak. Amsaktu ani shay'i. Ɗum si wi'aama, yani mi woɗike nde huunde ɗo, mi pottitike nde, mi accii waɗugol nde. Wano Allah jantori non, Suuratu Maryam, "Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Maryam wi'ano, "Ƴettu boobo ma on yaha," ko Isa alayhi salam. O wi, "So woni a hawri e neɗɗanke, o okkii ma haala, anndin mo ko a jogitiiɗo korka, ko a jogitaniiɗo Allah korka." Kan korka ɗo, o firti ka yeeso ɗon, mi wowlidataa hannde e neɗɗanke. Yani ko woɗagol wowlugol ngol woni korka kan. E on aaya ɗon. Eɗen tindini wondema ko wiyetee kon korka, ka haala arabu, ko woɗagol huunde, jogoo hoore muɗum e waɗugol nden huunde ɗon. Si en arii non ka sharia, ko honɗum woni sharia on ko faandori korka kan? Hino yowondiri, ko honɗum iwtirantee ka luga, ka haala? Ko sabu sharia meɗen on ko e haala arabu kan ari. Fii yo en faamu piiji ɗin ko maa taw ruttoɗen tan ka haala, non arten ka sharia. Idan ka sharia ɓe wi'i, "Wal imsaku anil akli wa shurbi wa sa'iril muftirati min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbudi lillah." Ay, ko woni korka ka sharia Allah, ko woni hoorugol, ko jogagol hoore muɗum e ñaamugol e yarugol e kala ko lontotoo ɗin ɗon ɗiɗi, jogoo hoore muɗum e kala ko firtata korka kan e nder ñaawooje sharia on. Ɓe ngaray e ɗin firtayɗi. Ɗum kadi, gila ko fajiri on feeri ɗon, fajiri ɗiɗaɓo on, fajiri goongaajo on, fewndo tawata nden funnaange en fuɗɗii hentagol, hirnaange en hara haa jooni no niɓɓiti, khaytul abyad on e khaytul aswad on. Fewndo ɗin ɗon ɗiɗi senndondiri, fewndo ɗon woni fajiri goongaajo on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyayno sahaabaaɓe ɓen, "Ñaamee yaron, hay si Bilaal noddini, ta noddinandu Bilaal ndun haɗu on ñaamugol e yarugol." Haa Ibnu Ummi Maktum noddina. Taw Bilaal ko jemma noddinayno kañum, kono ɓe wi jemma yani hara fajiri on naataali fii jamaa on fino. Amma oɗa ko bunɗo, Ibnu Ummi Maktum. Ko weeti, weeti mo noddina, o renta yaasi on kanko. Kanko o noddini o, haray o yiyataama, fajiri on naati. On ɗo noddini o, haray haade waɗa. Tindini wondema ko fajiri ɗiɗaɓo on, fajiri goongaajo on, fajiri hentiniiɗo on, gila ndema ɗon woni korka kan ka fuɗɗotoo jogagol hoore muɗum e piiji firtayɗi korka kan, ñaamugol ngol e yarugol ngol e wondugol e sonnaaɓe ɓen e ko nantata e muɗum. Gila ɗon haa naange ngen mutoyi. Haa ka naange ngen mutoyta ɗon. Gila ka nge muti ɗon, haray ko toŋanoo kon sabu korka kan tontaama. Idan ko ñallal ngal. Ko ɗum Allah wi, "Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Ñaamee yaron haa senndondirana on jalbeendi ñalorma on e niwre jemma on ka fajiri. Refti noon ƴettude ɗon, Timminon korka mooɗon kan haa ka jemma. Ko faandaa ɗon jemma, ko gila ka jemma o fuɗɗi ɗon, naa haa ka on niɓɓintinoy pindon woni tumbere jemma. Wa Nulaaɗo maakirno sallallahu alayhi wa sallam, "Idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im." Maaki si jemma on ardi telen ɗo, ñalorma on huccitiri telen to, nange muti, haray hooruɗo on taƴi. Yani haray hewti ɗo haa taƴi ɗo yo taƴi tunno. Yani ɗum ɗo woni korka kan. Ɗum ɗo no, o jogagol hoore maaɗa e ɗi piiji ɗo, gila e fajiri mo feeri haa nange muti, ɗum ɗon ko wonu e hoore annuye rewugol Allah. Mo woni gila bimbi haa kikiiɗe heɓaali ko ñaama, heɓaali ko yara, ma hino joga, waawaali ñaamude, waawaali yarde. On ɗon naa hooruɗo. Ka luga, ko o hooruɗo, o ñaamaali. Kono ka sariya o hoora, fii honno? Sabu annuye on alaa, annuye on heɓaaki. O wondaano e annuye hoorugol. No si goɗɗo faɗɗaama gila jemma, ado fajiri on, o ɗiwtoyi wo ɓaawo futuro. On ɗon, hara non ko ñalawma suumaye, ko ɗon o hoorude. O ñaamaali, o yaraali, no faɗɗa. Kono on ɗon o hoora fii honɗum? Sabu o wondaali e annuye. Bi khilaf, on tawɗo ɗiwti e nder ñallal ngal, hay so saayu ngu kunni, o hetti haqqille makko ɗen, o woni e makko himo hoori. Hay so o faɗɗitaama ɗon hannde kadi haa kikiiɗe, on ɗon ñallal makko ngal hino selli, sabu annuye heɓike e nder maggal. Hay masala ko wiyetee ko annuye ko huunde mawnunde ka diina. Nulaaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyat." Golleeji ɗin ko annuyeeji ɗin. Haray ko ɗum ɗo woni ko wiyetee hoorugol ka sariya Allah. Jogagol hoore muɗum e ñaamugol e yarugol e kala ko sariya on toŋi e nder ñalawma korka kan, gila ka fajiri on feewi haa ka naange muti ɗon, hara ko hoore annuye rewugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ka korka ɗo, ko honɗum woni ñaawoore ɗum? Yalli ɗum ko waɗɗii ɗum, ka ko falaaɗo o waɗa, ka ko dagii ɗum tun yiɗɗo waɗugol wo yo waɗu, ka ko yiɗanaɗen waɗugol? Haray korka kan ko waɗɗii ka. Ko fard, tugalal jeyangal e tugalal Islam. No anndaa tugalal gootal si iwii ko tugalal ɗum ɗi won, ko mahaa ko yanay. Tugalal gootal si ittaama, ko mahaa kon, ko mari tugalal o yaniray senngo, hay si yanataa few. Huunde si yanirii senngo, haray nde yirbi, haray hannde kadi valeur alaa e mayre. Haray hoorugol lewru suumayee, ɗum ko farilla, ko tugalal jeyangal e tugalal Islam, tugalal nayaɓal ngal. Haray ta goɗɗo ƴettir ɗum fina tawa, ta ƴettir ɗum aada, ta ƴettir ɗum jamaa fof no waɗde, min kadi ko bee mi waɗa, ta ƴettir ɗum hulugol ayibe, ɗum fof wallinto. Donc no waɗɗii ma fiɓugol wondema korka kan ko waɗɗii ɗum. Ɗum ɗon taw ko ko waɗɗii. Hay so wonii suumayee hewtaali, no waɗɗii kala julɗo gomɗingol ɗum ɗon. Sabu mo yeddi ɗum e hoore o feññinanaama daliiji ɗin, o laɓɓinanaama, o wi'i o wonaa goonga, ɗum ko keefeerankal, kono haray o yaltii diina. Idan, haray korka kan ko waɗɗii ɗum. Waɗɗagol muɗum ngol no tabitiri Alqur'aana on, no tabitiri sunna on, no tabitiri fottugol karamokooɓe Lislaam ɓen. Ko wiyetee ijmaa. Amma ka Alqur'aan, Allah wi, "Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykum siyam." E kono e gomɗinɓe, farlaama, waɗɗinaama, winndaama e hoore mooɗon korka kan. O wi, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." O wi, kala wo on tawaaɗo lewru ndun, haray ko yo o hooru. Idan, nas Alqur'aan on no tindini wondema hoorugol ngol ko waɗɗii. No waɗɗori kadi sunna on, wano wi'uɗen non. Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Buniya al-islamu ala khams." Islaam on mahaama e hoore tugaale jowi. Aranal ngal ko seedagol ngol wonde ko Allah tun ko haanaa reweede, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Ɗiɗaɓal ngal ko julde nden, tataɓal ngal ko zakka on, nayaɓal ngal ko korka kan, jowaɓal ngal hajju. Idan, Korka kan ƴetti tugalal nayaɓal ngal, tugalal Islam ɗen. Jooni non, Nulaaɗo maaki ko honɗun Islam on maha, holli wondema ɗum ɗo kadi ko waɗɗii ɗum. Neɗɗo arno ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo wari anndina ko diina kan. O lanndi Nulaaɗo haa o hewti korka, Nulaaɗo ko honɗun waɗɗii mi e korka kan? Ko waɗɗii mo kon o arno lannda. O lanndii ka julde, ɓe wi'i mo ko waqtuuji jowi. O wi'i, goɗɗum no fawi mi hara naa ɗin? Ɓe wi'i, o'o, si naa a yiɗi tun ɓeydagol. O lanndii haa o hewti ka korka, ɓe wi'i ko hoorugol lewru suumayee. O wi'i, no waɗɗii mi hara wonaa ɗum? Ɓe maaki, o'o, si naa a yiɗi ɓeydagol. Ɓay ɓe gayni, o wi'i, wallahi la azidu wala anqus. O wi'i, mi wondiri Allah, mi ɗuytataa, mi ɓeydataa. Honto shahid on? Ko wondema lewru suumayee ɗum ko waɗɗii ɗum hoorugol, sabu ko waɗɗii mo ɗum wonno e lanndaade. O lannditii kadi ɓaawo o wi'eede ko lewru suumayee waɗɗii mo, goɗɗum goo no toon ko ɓeyditii hoore ɗo waɗɗagol, o wi'a o'o, holli wondema ɗum ɗon kan ko waɗɗii ɗum. Amma si en arii ka ijma, no eggaa wondema karamokooɓe Lislaam ɓen fow, e zamanuuji feƴƴuɗi ɗin fow, hino fottani wondema lewru suumayee ɗum ko waɗɗii ɗum hoorugol. Yeddondiral woo alaa nder ton. Ko hombo non ɗum waɗɗii? Ɓay haray ko dewal. Dewal no lanndii mbawdi. Allah fawaa wonkii si naa ko ki waawi kon. Haray ko hombo hoorugol ngol waɗɗii? Waɗi kon tawa ko kala neɗɗo julɗo. Keefeero yalti. Keefeero o wiyataake e hoore, ko wiyetee ko natta ko Lislaam. So naati Lislaam, o yamiri julde nden. So jaɓi julde nden, tawi mo mari jawdi, o yamiri zakka on. Suumayee si ari non, o wi'e yo hooru. Maa si tawi o jaɓi julde nden, hawrondiri ko fewndo suumayee kadi, o wi'e yo hooru. Kono ko al aham fal aham. Tawi o naati Lislaam, naa korka mo fuɗɗorante o julde nden taw. Ilan ko julɗo on taw, ko tawti ko julɗo. Watti ɗum hara ko jom haqqil. Neɗɗo mo Allah jaɓi haqqille muɗum, Allah fawaa mo ko waɗirtee haqqil. A nani a waɗi dewal, a maro haqqil, naa ɗum a senndindirtaa ko honɗum waɗɗaa e ko honɗum ne a waɗaali. Ilan haqqille ɗum sartu taklif. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam mo haqqille muɗum jaɓaa, omo tuntana karambol. No tawa e muɗum sartiiji ɗin, yottagol kellefuyee. Ɓay ko tosokun kun hewtaali kellefuyee, hoorugol ngol waɗɗaaki mo. So wonii o hoori no selli, baraaji no e muɗum, kono non waɗɗaaki mo hoorugol, naa yo o doolire. Ɓay kun tosokun kun ɗaaniiɗo on, e mo alaa haqqil on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hawti ɓee ɗoo tato e hadiis, wi ɓee ɗoo no tuntana karambol. Yani ko ɓe waɗi o ɓe winndantaake, ɓe nanngitirtaake. Woni ko waɗugol ko haanaa waɗude, woni ko accugol ko haani waɗude. Ko woni e muɗum ɓe winndantaake. Idan, ko taw ko julɗo, taw ko jom haqqille, ko taw ko yottiiɗo kellefuyee. Yottagol kellefuyee, ko imma o tigi watti hoyɗitagol, maa ɗum leeɓi ley wuddu yaltanii mo, maa ɗum o heɓi duuɓi 15. Ɗum ɗo, jiwo on e gorko on no hawti ɗum ɗo. Jiwo on heltori fiilagol ngol, si wonii o fiilike. Haray ko ɗum ɗo, gootel e ɗiɗo woni maandeeji yottagol kellefuyee. No jeyaa e sartiiji muɗum ɗin, hara o tigi, o julɗo, jom hakkil, yottiiɗo kellefuyee ɗo, hara himo hisi e ngantooji ɗi sariya on newniri ɗin sabu muɗum yo o tigi ñaamo. Yani hara naa nawnuɗo, nawnaare nde hawrodataako e wondude e muɗum. Wonaa seteejo, seteyaagal ngal korka gasataa e muɗum. Wonaa nayeejo. Wonaa sonnaajo ma wonɗo e alhaaliiji ɗi sonnaaɓe hertori, wano fiilagol, wano ƴiiƴan jibingol. Hara kadi wonaa e wonduɗo e reedu sowande, tawata o waawataa hoordude e muɗum, on ɗon ñaawoore makko en no ɓatti nawnuɗo on. Hara kadi wonaa marɗo boobo muynoowo, tawoowo korka kan gasidataa e muyningol boobo on. Ɗi ngantooji ɗo si wonii no nder ton, hay so tawii ko julɗo, jom hakkil, yottiiɗo kellefuyee, hara sariya on no waɗani mo alhaali feere. Waɗɗagol ngol iwataa e hoore makko. Kono fewndo ɗon haray himo townitana, on ɗon no mari ñaawoore feere. Haray noon, nden ñaawoore ɗon ko honɗum? Amma wonɗo e seteyaagal on, si wonii himo waawi hoordude e setande nden, haray no yiɗanaa yo hooru. Waɗɗaaki mo. So yiɗi o ñaama e few, no selli ka o ñaama, hay si mo waawi hoorde. Kono sabu heɓugol ɓural hoorugol e nder lewru ndun tigi, reenugol horma suumayee on, haray mo yiɗanaa yo hooru, so tawii tampere alaa. So tawii hinaa ɗum, haray naa yo hooru so tawii tampere no ton, sabu sariya on jaɓataa tampere nden. Allah wi'i, "Wa ja'ala lakum fi ddini min haraj. Yuridu Llahu liyukhaffifa ankum. Ma yuridu Llahu, yuridu Llahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Allah ko newende nden faandani en, ko ɗon ko o yiɗani en, naa sattende. Allah no yiɗi kadi e konngol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde newiiɗi makko ɗin arete e muɗum, wano o yiɗiri non tentinaaɗi makko ɗin nde arete e muɗum. Idan haray, neɗɗo on so woni tampere heɓay mo e hoorugol ngol e nder seteyaagal ngal, naa yo hooru. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Laysa minal birri as-siyamu fi safar." Jeyaaka e ɗiggangol Allah e ɗoftagol mo hoorugol ka korka, e hoorugol ka seteyaagal. Ɗum ko si tawii tampere heɓoto e muɗum. Amma si tawii naa ɗum, haray wi'en mo yiɗanaa yo o hooru. E hoore non, alaa kullin, si o hooraali, haray no selli. Ko newnanoo o waɗi. Ɗo ko tawɗo on ko seteejo. Amma nawnuɗo on, on no e alhaali ɗiɗi. Imma nawnaare makko nden ko jortaande ndikkay, hay si wonaa kisa, hay si juutay. Maa jortaande ndikkataa few, yeru ganndal ko Allah okki ɓiɗɗo Aadama on, ko nde ɗo o anndaa nde ndikkataa. Si ko aranere nden, jortaande ndikkay, haray ko juuti wondugol e meere on, mo townitana ñaamugol, mo newnana ñaamugol, mo townitana hoorugol ngol. Haray ko yo taƴu, o lima ñalɗi ɗi o taƴi ɗin e muɗum, o yoɓoya ñande o ndikki o. Allah wi'i, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Haray ko limugol yoɓoya e ñalaaɗi goo. Ɗo ko nawnuɗo nawnaare jortaande ndikkay. Amma nawnuɗo nawnaare nde jortaaka ndikkay, on ɗon ko yo o etu, o ñammina ñande woo miskiino. Imma o eta ñallal ɓe ko mum kon feere. Ñande woo o eta, ñande woo o eta. Maa ɗum, so faalaa o eta fof ka fuɗɗoode lewru ndu, fii lewru ndu fof o jonna. So faalaa o acca haa lewru ndu lanna, o eta ɗon fof o jonna. So faalaa o moƴƴina ñaametee defeteeɗo, o nodda miskinaaɓe 30, maa no gay ngeendam lewru ndu addi o, ɓe jooɗoo ɓe ñaama haa ɓe haara. No gerdi o e ɗiɗo, haray o waɗi ko ɗaɓɓiraa ko. On mo nawnaare mum jortaaka ɗo ndikkay, so woni o ñammini, yahi haa nawnaare mum ndikkoyi, ɓay ko Allah ndikkinta. Allah, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun", mo taga ko on anndaa. Nawnaare no wi'ee ɗo e goɗɗo nde ndikkataa, yaha haa o ndikkoya e meere. Hay so woɓɓe goo anndaa ndikkaali. Kono ɗum fof ko hollirgol de Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ko faala. Si woni o aroyi ndikkugol, haray waɗɗaaki mo yoɓugol. Fewndo on saa'i hari ko ñammingol wonnoo e haqqe makko, o waɗi ko ɗaɓɓiraa. Ko ƴettude ɗon hannde ka suumayee si tawii mo hoora. Amma marɗo nawnaare, kono hara nde tampinaa mo ko feƴƴiti, mo waawa hoorudugol e mayre. Haray si tawii o hoori, himo yiɗanaa e nder lewru ndu sabu heɓugol horma on, sabu reenugol horma suumayee on. Masalan, mano musu hoore ko hawri, hara naa ko tigi feƴƴiti, ma wano musu ɓaawo, ma wano musu koyngal. Hara mo waawi hoordude e mum, wala lekkere ɗo ƴettata e nder ñallal ngal, tawi o ƴetta ɗe. So hoori haray na ella. Himo yiɗanaa yo hooru si tawii no yaada. Si tawii ɓittere aray, o ara ka ñawlagol. Ɗum haray o yamiraaka yo hooru, bal haray mo añanaa hoorugol sabu Allah yiɗaa ɓittere nden kadi o gina. Nayeejo on, no anndaa nayi mum kan ndikkataa, ɗum ɗon habbaaka. Ko hingo ɓeydi woni ko habbaa. Haray oo ɗoo ko ñammingol woni e ñaawoore makko nden. Noone no wi'irɗen naane non no suɓori woo haray hino hawri. Sonnaajo wonɗo e fiilayru on, maa wonduɗo e ƴiiƴan jibingol, ɓee ɗoo ɗiɗo hoorugol ngol no harmani ɓe. Maa wi'ugol sehi ɓe waawi yo ɓe hooru, ɓee ɗoo no harmi hoorugol ngol e hoore maɓɓe. Wono harmiri non julde nden e hoore maɓɓe. Ɓe ɗo ko ɓe woɗi to ɗin ɗon ɗiɗi, e on saa'i ɗon, ɓe lima ñalɗi ɗin, ɓe yoɓoya kon ko ɓe ñawli ɗon, kon ko ɓe ñawli ɗon, embere muɗum tuma, ɓe yalti on alhaali ɗon o. E, amma sowi ɗon, tawɗo sowande makko nden toowi, o waawata hoorude muɗum, kañum e muyninoowo on. Kanko ɓen ɗo no senditi. Woɓɓe no watti ɓe ɗo e ñaawoore, tawɓe no mari nganto seteyaagal ma nawnaare. Yo ñawlo, o yoɓoya tuma nganto on iwi on. Woɓɓe no sendi ɓe, ƴetti sowi ɗon, watti e marɗo nawnaare on. Ƴetti muyninoowo on, waɗi ñaawoore feere. Sowi ɗon, ɓe wi on ɗon, ko noyo nawno ɗon, ko ñawlo o yoɓoya, goɗɗum o fawaaki mo. Amma muyninoowo on, on ɗon nanda ko sabu boobo on. Fita boobo on, ronku heɓude ko muyna, sabu ko neene makko alaa e ñaamude kon e nder ñallal ngal. Ɓe wi on ɗon haray ko yo o e ñawlo, o yoɓoya wondude e ñammingo. O yoɓoya wondude e ñammingo. No wiyirɗen noon, ɓe luttondiri e muɗum e o masala ɗon. Hay noon, o waɗɗagol lewru suumaye, ɗum ko gila honde sayi. Taban no harmi ka sariya Allah, fuɗɗagol suumaye aduna naatude. Wiigol ta taw hara ko hannde mo fuɗɗoren sariya on naano. Allah no waɗirani ɗum sariya on. A hatonjina e machine moƴƴinteeɗo. A hatonjina e hay e huunde fiya anndu ko waɗɗi ma kon hewtima hewtaali. Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni waɗude piiji. Naaɗo maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman." Ko hoore sabu yi'ugol lewru ɗon. Acci toon hoorugol ngol sabu yi'ugol lewru ɗon. Si woni miɓɓitani on dow ga, on waawa liwde ndu. Timmine 30. Anndi hay yi'ugol ndu ngol naa ko waɗɗi e hoore. Ñande 29 sabbo suumaye ɗen ɗaɓɓutude suumaye. Si ndu yalti, bimbi en fuɗɗike hoorugol. Si ndu yaltaali, ɓen timminde suumaye, sabbo suumaye 30. Wi'ugol an gasara ko janngo hay fii ndu yi'aaka yewti fuɗɗo tun, sellata, naa ɗon haɗi ɗum. Maaki taw adintinir suumaye ñallal ma balɗe ɗiɗi. Ɓe haɗi ɗum. Idan noon ko huunde harmunde. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ɗum ɗo woni dalil on e nder muɗum. Ko on woni ko jogetee kon. Hoorugol mo, taƴugol mo, ko sabu yi'ugol lewru ma sabu timmingol 30. Ka hoorugol, sabu timmingol sabbo suumaye. Ka taƴugol, sabu timmingol suumaye 30, so ni juldaandu yi'aaka ñande 29. Hara ɗo ka korka ɗo, wonande ɓe ɓe wi'uɗen ɗo hino waɗɗi ɗum hoorugol, e jantinoke ka anndingol ko woni korka kan wondema annuye on no toon. Hara o annuye ɗo, annuye façon ɗiɗi. Annuye arano, ko annuye o ka fuɗɗoode, ko woni annuye ñama o. Annuye hoorugol lewru ndun. On ɗon no mofti ñalɗi lewru ndun fof. Ka yonugol, on ɗon yonay. Himo waɗɗi non neɗɗo on. No waɗɗi ma si suumaye yalti, lewru ndun yi'aama ma sabbo suumaye timmi 30. No waɗɗi ma fiɓugol annuye a hoora suumaye haa ñande juldaandu yi'aama, haa ñande suumaye timmi 30. O annuye ma ɗo mofti lewru ndun fof, o ɗon no waɗɗi ma. Jooni non, ñallal be e annuye muɗum, hiɗa yiɗana, ɗum ɗon naa ko waɗɗi. Rewtino walo kikiɗe, yo heyɗintin annuye o bimbi ɗo ko hooroowo. Ɗum non annuye naa ko wowletee. Ko mari wowlantee ɗum annuye o ko hajji e umra, fotti kon fof wowtaaki. Ko fiɓugol tun ka wonki muɗum. Towde alhaali ma o eɓɓindanagol ma, eɓɓugol ma ko sullortoɗaa e waɗugol ma reme, ɗum ko o annuye non. Ɗum holli wonde ma hiɗa anniyi. Sabu ko sabu anniyagol ma woni haa ɗaɓɓirɗaa ko sulloɗaa, waɗɗaa reme fiya immo, préparoɗaa piiji ɗi. Hay neɗɗo on, naa yo ɓitti hoore makko e annuye, o haɓɓitoo ko saa'i kaari to be, ma be ɓernde nden wowla nder ka, ma o wowlira ka, la, diina kan naa non. Sattende e huunde alaa e muɗum. Idan haray neɗɗo mo, no waɗɗii mo heɓugol anniye o ka fuɗɗoode lewru mum, fii lewru mum fof. Himo yiɗana heyɗintingol on anniye ɗon jemma kala fii ñallal arowal ngal. Si wonii non nganto heɓii mo e nder lewru ndun, ko o ñaamirta sabu muɗum, o taƴi, o ñaami ñallal balɗe ɗiɗi, balɗe tati, nganto on iwi, mo arde fuɗɗitagol, haray woya annuye ka aranu, ko yo artu. Ko heyɗintin annuye on, kono waɗɗi mo ɗon heyɗintingol annuye, hoorugol ko lutti kon. Sabu annuye ɗa taƴino, o taƴiri taƴugol mo hoorugol ngol. Haray ɗon no waɗɗi mo, hannde kadi heyɗintingol on annuye ɗon. E lewru sumaye no mari neediiji, mustahabbaati, yiɗaaɗi buy, sunnaaji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e ɗin yiɗangol neɗɗo on sullagol. Ɗum ko sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe sullike, ɓe yamiri yo sulle, ɓe sullodi e sahaabaaɓe. Neɗɗo goo filli o wi, "Men sullodiri e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay men gayni Nulaaɗo immi seni ka julde, ɗum ko subaka." O lanndaa ko jelu wonnoo hakkunde muɗum, yani dumunde, yeru jelu wonnoo hakkunde sullagol on e julde nden. O wi ko yeru ka aayeeje 50 janngetee. Taban no metti fii eɓɓugol aayeeje 50 ka janngetee, so a ƴetti Suratul Mursalaat en, Wal Fajri en, Zaariyaat en, aayeeje daɓɓe ka woni. Aayeeje 50 mettaa heɓugol ɗum. So a ari no Suratul Baqara mo Ali Imran ko nanndi e mum, tan won ɓurday. Kono noon fof mum hay ƴettuɗen ka juutuɗe. Aayeeje 50, ɗum mi taminaaki, ɓuray rubu tati ma rubu nayi. Gasa ko telen wo rubu nayi, telen wo hizb. Hizb, haa ko na neeɓuɗo ɗenngal. So ɗuuɗi haa minti 10, minti 12, ɗuuɗi haa o minti 15, haa o janngi hizb o gayni. Ɗum noon, yeddondirtaake. Minti 15, yaawɗo ɗenngal ka janngi, mo janngay hara ñaawooje tajwid ɗen kadi, en wiyay 80% hay ɗi timmi. Ɗum noon, honɗum tindini hadiis on? Wonde ma Nulaaɗo sallam sullino, ɓe nenni kadi sullagol ngol, ɓe ɓanni mo e fajiri on. Idan ɗiɗo ko sunnaaji ɗiɗi won ɗon. Sullagol ngol ko sunna. Nennugol no waɗa mo ka cakkitte jemma on, ɗum noon kadi ko sunna. Sa waɗi oɗa, a acci oɗa, ko gooto waɗɗa. Sa sullike 0 heure, 1 heure, a sullike. A heɓay baraaji sullagol, kono a heɓataa baraaji nennugol ngol. Haray neɗɗo noon ko ɗaɓɓu mooɓugol fof ɓirta, parce que ta yawito hay e huunde, Nulaaɗo maaki, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an." Ta yawito e moƴƴere hay e huunde. Ɓe maaki hay si ko ya fottire musiɗɗo maaɗa yeeso hentiniingo. Hay si ko yeru ɗum ɗon ta yawito. Sabu a anndaa ko golle honɗe Allah weltoranay ma haa o waɗa ma naatoowo aljanna. A anndaa, idan, ko e wakkilu kala ko nanɗaa ko sunna, na yawito. Ka yawitiɗaa sunnaaji ɗo, a yawito ɗo farillaaji ɗi. Ka teddinɗaa fii sunnaaji ɗo, a teddinay ɗo fii farillaaji ɗi. Idan, sullagol ngol, wondude e nennugol muɗum, ko sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo ɓe waɗi, ɓe yamiri yo waɗe. Hay ɗon o so wuli, woɓɓe wiyay kañum waawataa ñaamde jemma, si ñaami tampa ñalawma, reenu uppay, ɗum ɗo waɗay, ɗum ɗo waɗay. Ko sugli wiyaɗaa, na ñaamugol o noone ɗo, na ñaamugol o hajmu ɗo, o kilooji ɗo. Si ko verre ndiyam wooɗa sullorde, a ɓittintaama, ƴettu ɗum ɗon yara, anniya sullagol. Takko fajiri on. Gila ka lutti, hara ko takko 30 minutes e fajiri on, wiyen waɗon, ƴettu ɗon verre ndiyam on yara, si ko verre mira, si ko tamaroore, tawɗo waawataa ñaamude, taw o ɓittoto, ɗum ɗo ɓittintaa o tawi e huunde. A heɓi kadi baraaji timmi tisi, fii a ñaamaali buy, ɗuytataa baraaji. Waɗu tun goɗɗum feƴƴina ka daande ma, hewto e ka reedu ma, annuye sullagol. Fewndo ka wiyaɗaa ya waɗu ɗon, hara a heɓi baraaji, bi'idhnillah. No jeyaa e neediiji muɗum e ñaawooje muɗum, ko yo yawne, aks suguli on, suguli on ko e nenne. Yawnugol no hundagol ngol, ko ɓaawo woti fellutude, fotoro on naati, nange muti. Na yoti yawnu gani nga. Mo taƴi, feeñanoyi mo, jaka hay taƴirayno ko fiya heɓu baraaji sunna on. Watta ɗon noon, paaniwal ma boni ngal e paaniwal gosi ngal e bisaaɓe jiña kala ko faalɗa. Tawi no welan ma tampintaama, ñaamu hani an mari an. Idan, neɗɗo on ko yawnu taƴugol ngol, o taƴira kadi tamaro on, maa ɗum ndiyan ɗan. No jeyaa e neediiji muɗum, ko neɗɗo on yiɗana, ɗon noon hara ko moƴƴa, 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 ɗuɗɗingol toragol Allah subhanahu wa ta'ala e nder lewru suumayee ɗum. Jemma e ñalorma, ta welsinoyi ɗum ɗo. Ko lewru en janngi aayeeje ɗen ka soggugol ñaawooje mayru, Allah subhanahu wa ta'ala no lombi fii du'a o hakkunde ɗon. Ɗum ko pooɗugol haqqille maaɗa e ya ɗuɗɗintoragol mo. O fodike ɗo jaabinay. O wi, "Ujibu da'wata da'i idha da'an." Mi noototo, mi jaabinay noddaango on nodduɗo lan, si woni o noddi lan. "Falyastajibu li wa liyu'minu bi." Ɗum ɗo ɗaɓɓiraɗa. Nooto Allah, gomɗinaa mo, toroɗaa mo. So a torike mo tun, o nootto ma, o waɗana ma ko landiɗaa kon. Idan, neɗɗo on ko ɗuɗɗin du'a on, jemma e ñalorma. No jeyaa e neediiji, mustahabbaat, ɗi sunnaaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e nder lewru suumayee ndun, wurnutugol jemmaaji mayru on. Jemmaaji mayru on wurnitete, ko woni wurnitugol ɗe, hara waɗaali jemma on fof ɗaaneteeɗo. Waɗan goɗɗum e makko, e ka dewal waɗetee, ko ɗum woni wurnitugol jemma, hara waɗaali fof mayɗo. E neɗɗo si ɗaanike hara mo yo mayɗo. Sa ɗaanike jemma on fof, hara a waɗi jemma on fof. Sa woni e nder makko, dumunde makko, hiɗa waɗde dewal, hara a woni wurnutuɗo on saa'i ɗo. Idan jemmaaji makko ɗin ko sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wurnutugol ɗum. Nulaaɗo ñande goo, ɓe yaltuno e suumayee, ɓe julni sahaaba ɓen naafe. Jamaa seeɗaajo tawa. Ɓay ɓe gayni, ɓen fillani ɓe tawanoo kamen. Ɓen wi ɗum ɗo wattata ɗongol men taweede. Janngo muɗum yimɓe ɗuuɗi moƴƴa. Mooɓa ka juulirde, Nulaaɗo yalti julni ɓe. Ñande tati, jamaa ɗuuɗi ɓuri ka hanki ɗo. Nulaaɗo yalti julni ɓe. Ñande nayi, Nulaaɗo yaltaali. Nulaaɗo ka suudu mum, juuli ton. Ɓe wiiti, ɓe maaki, "Mi annduno mooɓagol mooɗon ngol." Ɓe wi, "Haɗi mi yalta, mi huluta Allah farlu ɗum e hoore men." Rasul sallam ko neɗɗo wonduɗo e yurmeende, ko ɗum Allah wi, "Azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Sifa gooto e ɗiɗo yonino, ko sifore tindina ko yurmeteeɗo. No Allah wi, no satta e makko nde ɓittotoɗen. O wi ko rerɗuɗo e hoore meɗen nde heɓeten jam, nde daɗeten tana. O wi wonande gomɗinɓe ɓen, o tiiɗɗo e yurmeende. Ko yurmeteeɗo ɗo. Idan fiyota farle e hoore men, Nulaaɗo acci sabu ɗum yaltugol julna ɓe. Juulan hoore mum ka suudu, sahaabaaɓe woni mo dow juulan e hoore mum hannde kadi. Woɓɓe ka juulirde ɗon, a tawi goɗɗo terenɗa, goɗɗo terenɗa, woɓɓe juula ka suudu mum. Ɓe woni on alhaali haa Nulaaɗo feƴƴi, sallallahu alaihi wasallam. Abubakar khilaafa makko hewti, khilaafa makko feƴƴi, hiɓe on alhaali. Haa hewti khilaafa Umar, radiyallahu anhu. Umar, Nulaaɗo maaki ko neɗɗo mulham, yani ko mo Allah hollata piiji. Mulham, oya mo wahyu arata e muɗum, ko noone wahyu ilham, ko noone wahyu. Kono na wahyu annabaaku. Ko ɗum Nulaaɗo sifii mo. Ɓay hewti zaman makko, o ari ñande ɗum ka juulde, o tawi oɗa no dari, ɗa no juula, oɗa no ɗa, oɗa no ɗa, ɓe ala aadati e aada maɓɓe. O darni ɓe fof, o safini ɓe, o feƴƴini Ubay. Ubay ibn Ka'b, ko Nulaaɗo wi, kanko ɓuri waawde janngini Alqur'aana, wa aqra'uhum Ubay. O waɗi ɓe saffaaji, saffaaji, o wi Ubay feƴƴu. Ubay feƴƴi julni ɓe. Oya sunna maɓɓe arti ɗon. Ko gila nden ñande ɗon, naafe jamaaji ɗen ka juulirde fuɗɗiti. Fii honno Umar waɗani ɗum? Nulaaɗo ko huluɗo, ko iwi, farlataake hannde kadi. Feƴƴingol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, taƴi wahyu on, kammu ngun e leydi ndin, hannde kadi ko tokkindirma e Allah ko golle maaɗa ɗen. Ko ɗum yahata ɗo ton. Ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Amma e goɗɗo ƴiw ton arani har na yurmeende Allah ko Allah tippinta e jamaa on. Alaa, wahyu alaa, taƴi lan nin. Sharia on o timmitis. Idan hannde kadi hulaaka nde farla. Omo nanduno ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam faalano, ko ɗum ɓe eɓɓuno, ko e juulide. O artiri faale Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay tawi kulol maɓɓe ko hulno ko iwi. Sunna o yahi e ɗum hannde kadi, umma o wuuri e on sunna ɗon haa hewti ñalaande meɗen ɗon. Idan, hare no on sunna ɗon, ko sunna muakkada. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi ndi e sahaabaaɓe ɓen, ɓe acciri sabu ko ɓe huli kon. Nden ɗon iwno Umar en artiri, sahaabaaɓe kadi hay gooto alaa mo inkaar. Holli wonde ko ijma min as-sahaba. Sabu Umar e Umar muɗum so faljino ɓe wiyano ma falji, kono haana wolirde ɗum ɓe wolirta. Na yawre ma fanɗingol mo. Ɓe innay mo ɗon ko faljere, min jaɓaali ɗum ɗon, min tawtaali ma e muɗum, surtout ko yowndiri sharia Allah, mo jamala ɓe alanaano ɗum hay e gooto. Idan, e tarawih on, neɗɗo on ko yo wakkilo, o soobino e muɗum, Muraadu moƴƴuru o wuurnita jemmaaji suumayee on ɗi fow, honno faanɗen ɗi fow. Hara heɓaali jemma waraaɗo, naanigol jemma on o fow makko yaa juulu mo, yaa wonko la, naa no faanɗen. Kono jemma ɓe wuurnotu seeɗa e makko. E no anndaa ko ɓuri moƴƴude kon fow e julde jemma nden ko ka suudu. An tun e Alla ton, hakkunde mon ton. Kono naafila ɗen no mari ɓural ka juulirde. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, mo juulidi e imaamu on naafe ɗen haa ɗe timmi, o winndante baraaji juulɗo jemma o fow. Sabu ɗum ɗo, e wi'e jamaa on, aren ka juulirde naafe. Fii yaa heɓoto baraaji juulɗo jemma o fow. Kala non ko faalɗaa ɓeydagol, ɓay ɓeydagol e moƴƴere nden ko moƴƴi, Alla wi'i, "Faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lah." Kala on ɓeyditiiɗo e moƴƴere, haray ko moƴƴere wonani mo. Sa hooti ka suudu maa, ɓeydu toon yeru ko newani maa o. Kono eto taweɗaa naafe ɗen ka juulirde. Taweɗaa ɗe kadi fuɗɗi, taweɗaa ɗe haa ɗe lanna. Ɓay alhamdulillah, naafe men ɗen. Hannde alam islami on fof fayda naafe ɗen jooni juuta, haray no hawri. Idan, neɗɗo on ko yo wakkilo o wuurnita jemmaaji ɗin. Wuurnitugol jemmaaji ɗin ko ɓuri feeñude kon e wuurnitande nden ko juulugol ngol. Kono yo duwaa on lombor e nder ɗum, ono wi'irɗen non. Si a ronki juulugol ngol, waɗa zikrullah, jantoɗaa innde Allah. E nder julde nden, ɗuɗɗina jantagol Allah, mawningol mo. Ɗuɗɗina toragol Allah subhanahu wa ta'ala. E nder saa'iiji ɗi fowtotoɗaa ɗin, fonta deftere Allah nden, jannga, fowtoɗaa e hoore ɗon. Tawi turo ɓanto on e daragol ngol juutiriima, a ronki, jooɗɗaa, fonta deftere nden, jannga. O juulugol non jemma ko nanten, na ɓe tun daroɗaa, safara a jooɗto. Hay si ɗa selli. Julde naafila no selli ka jooɗɗaa juula. Hay so woni hiɗa selli, na ɓe daroɗaa. Naafila non so woni juutiriima a ronki, ɗa waawi jooɗaade, na en ɗam. Kono non hara enen sukaaɓe nayi waɗ ɗum. Ko a woni wuurɗo ɓernde ko mawɓe nayi ɓen wonɗen wolde fii muɗum, to ɓe ɓitto, ɓe yiya ɓe ronki, ɓe accita ɓe walo, hara hiɓe wawno wonde ɗum. Jooɗo safara, jooɗo ɓaaroɗaa, juula ɗon, ma jannga ɗon. Inchallah, moƴƴere maɗa nden nde dogay. Allah subhanahu wa ta'ala so neɗɗo o nawyi to e duuɓi, ma o nawni, ma o woni e seteyaagal, golle ɗe waɗayno ɗen fewndo o selluno, fewndo wonno kecco, ɗe o duumino e mum, ɗe waɗayno, Allah doginanay mo baraaji ɗum ɗon. Allah ko jom moƴƴere, musidɓe tedduɓe, ko jom yurmeende, ko jom ɓural mawngal. Ko an si salanto hoore ma. Kanko kan, ko fattanke haaɓaali o haaɓata, ko ɗum Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam. Allah haaɓata fodde e haaɓaali. Fodde e haaɓaali moƴƴere mo doginande ma moƴƴereeji. Idan haray neɗɗo on koye wakkilo o wuurnita jemmaaji ɗin muraadu moƴƴuɗo. No jeyaa e yiɗaari e nder lewru suumayee, no yiɗaari kadi yiɗande tentunde e ɗuɗɗingol moƴƴere nden. Yawtina moƴƴere ko Allah okki ɗum kon e yimɓe waasoraaɓe ɓen. Waɗugol sadakaaji ɗin, okkorgol jamaa on, yeññana ɓe, huntina ɓe. E noone no waawirɗaa no fow. So ko defugol, adda ka mooɓeteeɗo. So ko naɓangol uti, ko defana hoore makko, naɓana mo ko defetee, o defana hoore makko. No waruɗaa woo, no moƴƴi, so a waawi yawtondirgol no labaa. Woti ko ndaaru maslaha on. Mo ɓe men no anndi kawtal muɗum, no anndi ɓe hiɓɓondiri, no anndi musidal mum ngal no woniri. Woɓɓen ton hara kala ɓe ɓitta ñaamete, Allah subhanahu wa ta'ala no jarribori ɓe, faɗinangol ɓe arsike on. Hara faabagol ɓe sifa ɗi alhaaliiji ɗoo, ko huunde yiɗaande, ko huunde mawnunde. Tentini e ɗin alhaaliiji ɗon no weli suuɗude haa. Ɓe anndi sadaka suuɗaaɗo on no rerɗina fii muɗum moƴƴa, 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 sabu kon ɓuri woɗɗitagol yiingo. Feññinaaɗo on ɗon kadi si maslaha no ton haray na ella tato tun yiingo woni nder ton. Hay neɗɗo on yo wakkilo, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, mo huntini hooruɗo, Allah subhanahu wa ta'ala okkoray mo baraaji ɗi on hooruɗo ɗon heɓi ɗin yeru muɗum, hara on ɗon hooruɗo ɗuytanaaka kadi hay e huunde. No jeyaa e neediiji yiɗaaɗi e nder suumayee on, e gosagol. Neɗɗo no anndaa so woni dumunde juutuɗo, goɗɗum naata ka honduko makko, yalti honduko no wombi to deƴƴi, ko ukkoto. Ko tabi'i e neɗɗo non. Haray non, gosagol ngol ko sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sunna tentuɗo kadi. Nulaaɗo haa takko ka ɓe feƴƴinta ɓe gosino. Aisha radiyallahu anha, o filli Nulaaɗo takko ka ɓe feƴƴinta ɗon, o arno jonni ɓe ɗon gosordu, ɓe gosi. Nulaaɗo ɓe gosotono, ɓe yigga ƴi'e maɓɓe ɗen fof, ɓe yigga ɗenngal ngal haa ɓe eɓɓa lo'itagol. Filliɗo hadiis on, o wi'i o nani Nulaaɗo waɗa, "Ah, ah!" Gosordu non ko si hewti nokku goo ka ɗenngal yeeso, ɗen ɗum ɗon waɗay. Idan, Ɓe gosotono muraadu moƴƴuru. Ɓe wi'i kadi, so wonaa sabu ɓittinangol ɗen no, ɓe yamirayno yo en goso wondude e wa'udu kala, e fillaygo wondude e salligi kala. Haray non nay neɗɗo on wi'u fewndo ka howruɗo ɓay o alaa e ñaamude, jaraa yo goso. La. Hewti ko goso hunduko on si woni ko ombi tun, goɗɗum alaa e feƴƴude ton, e bandu on no hendu ndun wayloto e nder hunduko on, haray hewti ko goso. Gosagol ngol ɗon non, hewti ko woɗɗito waɗugol pâte on e nder, e dentifrice ji ɗin e nder ñalorma, pâte dentifrice on e nder ñalormaaji ɗin. Fii honɗum? Na fii mujarrad gosol ngol non bonnay, kono fii wota feƴƴire yaha ka reedu. Haray woti ko yo woɗɗito ɗin ɗon. Sa gosori ɗum ɗon haa fajiri on hewti, hannde kadi gosordu yowru ma, gosordu ɗum, hay so gosordu waɗeteendu pâte mum ɗum, ɗum ɗon tun sa gosori hunduko makko laaɓay. Neɗɗo on o goso e hoore non, ko hunduko hooruɗo wayloto, ɗum no ɓurani Allah subhanahu wa ta'ala e uurengol parfum. Kono ɗum non ko ka Allah, enen hakkundeeji meɗen, na yo en lorrindir. Ko ɓe meɗen ko eto hara no laaɓi ka conci mum, no laaɓi ka ɓanndu muɗum, no laaɓi ka hunduko muɗum, no laaɓi ka ɓernde muɗum, no telen ma jamaa on. Hay ɗum ɗon ko yoga e neediiji ɗi neɗɗo on haani yooɓagol e nder dumunde korka makko kan. Hay non ka korka ka wonde wolde fii muɗum, ka hino mari bonnayɗi ɗum. Ka mari baraaji ñani, kono ka mari kadi bonnayɗi ka. E ka mari ɗuytayɗi ɗin baraaji. No tawa e ɗin bonnayɗi, ñaamugol ngol e yarugol ngol, e kala ko lontotooɗi kanji ɗiɗi. Ñaamugol e yarugol, e kala ko lontotooɗi kanji ɗiɗi. No annda sérum ji no woodi, injection ji, piqûre je ko neɗɗo waɗante, hara ko vitamine ji, o tigi hay si ñaamaali no hewa so ñaami, o weelataake, o heɓataa tampere heege. Sifa ɗin piiji ɗon ko lonto ñaamugol e yarugol. Idan ñaamugol e yarugol e kala ko lontotoo ɗum ka ɓanndu, hay ɗum ɗon no harmani neɗɗanke on e nder ñalorma suumayee on, ko bonnay ɗum korka makko kan si o waɗirii ɗum tewaare. Amma mo yejjitiino no hoori ñaami, so ni o annditi, fewndo ka o annditi ɗon, ko woni kon ka hunduko ka junngo ko yo wallin, o tutta o wallina. Amma o tawi kon feƴƴinaa yo artir, yo terto ɗum ɗo yahi. Nelaaɗo maaki, "Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu." On mo yejjiti ñaami yari, ko Allah ñammini mo, ko Allah yarni mo. Kono fewndo ka o annditi ɗon, tawi kono ka hunduko na yo wi'a wa ɗum ɗo tun, ko yo yaltin. Woni kon ka hunduko, tawi hewtaa ga feƴƴoygol. Ɗum non ko yo tuttu. Woni kon ka junngo accita. Amma o tawi kon tippoyke, ko rizqun saqahu Allahu ilayh, ko arsike Allah. Waɗɗaaki mo kadi yoɓugol hay e huunde. Ñallal makko ngal no selli, ko o jogi to gila ɗon o timmina ngal ñallal ngal no selli. No tawa e ɗin bonnayɗi korka kan, ko sintinteego ka kine. Kine ɗen, bil ijma, ko manfad yahay ɗo ka reedu. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallam no haɗi hooruɗo on nde o tiiɗinta sorkinagol ngol. Ka tinndingol ɗen salligagol, ɓe wolano sahaaba ñannagol, maaki, "Wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'ima." Maaki tiiɗina ka sorkinagol, ndiyam porte ɗan ka kine. Maaki tiiɗin ɗon, yani sorkino moƴƴa, si naara taw hiɗa hoori. Honno ɗum no honde holli? Wondema sorkinagol ngol moƴƴa hara no hoori, bonnay korka kan, sabu ɗon ko laawol ko hewtinta ɗan ndiyam ɗon ka reedu. Haray, nde wotino salligo fewndo ka hoori ɗon, na yo pooɗir ɗan doole, yo pooɗu ko hawri, yo tun ko naatata ɗan ka ɓurde kine ɗo. Amma lekkeele sintinteɗe ɗen ka kine, haray ko yo woɗɗito ɗe e nder ñalawma suumayee on. Kine ɗen no fottana ko manfar, yani ko laawol hewtayno ka reedu. Haray woti ko yo woɗɗito ɗon. No tawa ko bonnata korka kan, fiilagol ngol e jibingol ngol. Sonnaajo so hoori haa lutti minti 1 e noddingol ngol, e futuro on ka natta ɗon, o yii ɗon ƴiiƴam fiilagol, haray ngal ñallal ɗon boni. Na wi'ugol hari ko minti 1 lutti. Maa ɗo fayda ko timmuɗo, fayda alaa. Ko timmi maa timmaali. Haray ngal ñallal ɗon boni, ko yo jogo hannde kadi hoore makko e hoorugol ngol haa balɗe makko ɗen timma, onsay o timmina, onsay o fuɗɗitoyo hoorugol ngol. Ɗum ɗon wona non kadi jibingol ngol. Ɗum ɗon ko bonnay ɗum few, kañum korka kan. No jeyaa e ko bonnata korka kan, e yaltingol maniyu muɗum. Mo woni hoyɗiti, maniyu on yalti, hay huunde fawaaki mo. Bonnata korka, wala bakkaatu. Kono mo yaltinani hoore muɗum maniyu muɗum on, Kanko tigi o weltini maniyu makko on, ɗum ɗon bonnay ñallal makko ngal. No waɗɗii mo jogitagol timmina ngal, watti ɗum o yoɓoya ngal. E hoore bakkaatu mawɗo himo mari ka Allah, no waɗɗii mo tuubugol moƴƴa, toro Allah yo yaafo mo, ɗuɗɗina waɗugol e moƴƴere. Ɗum noon ko yaltinɗo maniyu muɗum. No jawaa ko tawaa ko bonnata korka kan, looƴitagol tuure. Nelaaɗo maaki mo tuure fooli ɗum, hay huunde fawaaki mo. Memminike ga tun, arani hoore mum, doliima, yalti, hay huunde fawaaki ma, bonnataama korka. Ɗo noon hara ko yoti wattu ila. So woni yalti, na yo nattu. Wonde no ara hara ko seeɗa, woti na yo yiltitu. So a yiltitii ɗum ɗon bonnay korka kan. Ko arani ɗum hoore mum haa yoti hunnduko on feƴƴi ɗo, yalti. Ko na ya kontin looƴitagol. Mo looƴitike tuure nden, korka makko kan boni. Mo tuure nden dooli ɗum yalti, korka makko kan bonaali. Hay huunde fawaaki mo telen ma ɗon. Amma ɗa, korka kan boni, no fawi mo jogitagol ñallal ngal, timmina ngal, e hoore ɗum o yoɓoya ngal. Hay ɗiɗi jantiɗen ɗo, ɗiɗo no fottana wonde makko bonnayɗi korka kan. No waɗɗii o tigi yoɓugol. Kala ko woni tewaare e ɗiɗi jantiɗen ɗo, no waɗɗii o tigi yoɓugol. Wano haydu on e nifaas on, ɗon tewaare maa ngal tewaare alaa. Bonnay korka makko kan no waɗɗii mo yoɓugol. Ko woni kaffaara fawaaki mo. Amma renndugol e sonnaajo on, e nder ñallal suumayee ngal, ɗum ɗon bonnay suumayee on. Si wonii ko e hoore fotti maɓɓe, neweende hakkunde maɓɓe, ɓe ɗiɗo non suumayee maɓɓe on bonay, no waɗɗii ɓe jogagol ñallal ngal timmina, no waɗɗii ɓe yoɓoy on no waɗugol kaffaara. Kaffaara on ko renndingol daande, si wonii hino woodi, si tawii naa ɗum ko hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira, si wonii naa ɗum o heɓaali feere ɗum ɗon, ko yo ñammin miskinaaɓe 60. Haray ko bee gootel e ɗiɗo wonande gooto kala e maɓɓe. Si wonii non sonnaajo on o doola, haray kanko kaffaara fawaaki mo. Kaffaara fawaaki mo, ko yo yoɓoy tun ngal ñallal ɗon, yo jogito ngal o timmina, o yoɓoya ngal. Masala on ko masala khatira, neɗɗo na yo yawito diina Allah kan. Hawti ko yo woɗɗito kala ko tawi adday mo e ko bonnata korka makko kan. E leyɗe goo, woɓɓe si hoori, ɓe jaɓataa ñallude ka suudu. Ɓe iwti ka golle, ɓe yaari ka juulirde. Ɓe arti ka suudu, o fewndo huntagol ma, si tawii na ka juulirde toon, ɓe hunto Allah. Haray o tigi ko yo woɗɗito ko tawata kon adday mo e bonnugol suumayee makko on. Ɗum noon kadi no fottana hakkunde karamokooɓe wonde ma renndugol ngol bonnay korka kan, waɗɗinay e o tigi kaffaara on. No tawaa e ɗin bonnayɗi suumayee, kono oo ɗoo no yeddondiraa ko hijaama on, hommbitagol. No bakindiraa e hommbitagol ngol ɗon, e prélèvement, ƴettugol ƴiiƴam hara ko buy ka ɓanndu o tigi, wano ɓe waɗa ɓe don de sang, hokkugol ƴiiƴam, yaltina ƴiiƴam ko ɗuuɗi. Amma yeru seeɗa, ko waɗirtee examen, ɗum no lorrataa, tawaaka. Ma wano mo tuƴƴi ƴiiƴam yalti, ma wano mo barmi ƴiiƴam yalti, yeru ɗum non fof seeɗa lorrataa. Kono hommbitagol ngol nanndaa ko ƴiiƴam buy yaltata. Wo kanko ɓen baki ɗon, jonnugol ƴiiƴam on ɗon kadi ko buy wona e jonneede. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Aftara al-hajim wal mahjum." Hommbituɗo e hommbitiiɗo on, ɓen ɗon ɓe taƴi korka maɓɓe kan. Kanko ɓe luutondiri e firugol o hadis ɗo. Woɓɓe ƴetti mo ala zahir, ko feeñi kon e makko non, mbaaloode yewtere nde waaloode non, korka maɓɓe kan boni. Woɓɓe wi'i korka kan bonaali ko woni, amma ani hommbutuɗo on waɗɗo golle ɗen on, mo hulanata bonnu mo suumayee on, sabu hommbitugol ngol fewndo ɓaawo ɗo, mi anndaa jooni honno gertee ɓen mbiya haa ko hommbitee toon, kono hari pooɗugol no tawa, pooɗugol ƴiiƴam ɗam no tawa, pooɗira hommbugol masala. Haray no hulanata feƴƴu o ɓenna. Ɓe wi ko sabu ɗum, na innugol hatman korka makko kan boni. Hommbitiiɗo on,